Wuure. Ngannden ko renndini. Ngannden ko renndini en ko. Mbelemmaaji ɗi. Ko mbelemmaaji ɗi. Ko ɗi farilla. Farilla. Ko ɗi sunna. Ko ɗi sunna. Dewgal. Dewgal. E alluwal. E alluwal. Fof ko farilla. Fof ko farilla. Kadi ko ɗi sunna. Kadi ko ɗi sunna. Rasulu sallallahu. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Alayhi wa sallam. En njetti noon Allah. En njetti Allah. En njetti Allah. En njetti Allah. E ɗeeɗo geɗe ɗiɗi. E ɗeeɗo geɗe ɗiɗi fof. Denndini en ɗo. Eɗen ñaago heen. Eɗen ñaago heen Allah. Allah waɗa heen. Allah waɗa heen moƴƴere mum. Waɗa heen barke mum. E teddungal Qur'an. Bi jaahi Nabil Mustafa. Sallallahu alayhi wa sallam. Waɗa e dewgal he barke. Ko barkini yalta heen. Barkini yalta heen. Naftata juulɓe. Naftata juulɓe. Naftata joomum. Naftata joomum. Jaahi Rasul. Jaahi Rasul. Indallahi. Eɗen jogii noon. Konngol nelal. Konngol nelal. En Huley Amnata. E Huley, neene Huley Amnata. E rewtude e rewde e makko. Rewde e makko. Kono ko nelal galle o. Ko nelal galle o. Eɓe njetta Ceerno Umar. O wi omo jetta Ceerno Umar. E Ceerno Abou Diabo. E Ceerno Abou Diabo. Sabu. Sabu. Abdallahi. Abdallahi. Wonaa almudaagal tan. Wonaa almudaagal tan. Ɓinngu. Ko ɓinngu. E almudaagu. E almudaagu. E fof. E fof. Renndi ɗoon. Renndi ɗoon. Kamɓe njogii mo. Kamɓe njogii mo. Gila ko suka. Gila ko suka. Haa Allah totti mo. Haa Allah totti mo ko totti mo ko. E juuɗe maɓɓe kadi. Juuɗe maɓɓe kadi. Ina e makko. Ina e makko. Ina e makko. Ina e makko. Hay ɗo o yehi ɗo. Hay ɗo o yehi ɗe. Turki. Turki. Juuɗe maɓɓe. Juuɗe maɓɓe. Ina e makko. Ina e makko. Ɗum noon. Ɗum noon. Waɗde joomum. Waɗde joomum. Kañum en jibini. Kañum en jibini. Janngini. Janngini. E yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere. Yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere. Galle o ina wiya ɓe. Galle o ina wiya ɓe. Galle o ina wiya ɓe. Allah jaaraama. Allah jaaraama. Ɓe njaaraama. Ɓe njaaraama. Yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere. Yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere. E teddungal ngal. E teddungal ngal. E njurum ɓe njogii o. Jaahi Nabil Mustafa. Jaahi Nabil Mustafa. Sallallahu alayhi wa sallam. E ngannden kadi. O wi ngannden kadi. Ko jooɗi ɗo ko. Ko jooɗi ɗo ko. Koreeji Allah jooɗi. Koreeji Allah jooɗi ɗo. Noon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi. Noon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi. من كان يرجو لقاء الله. من كان يرجو لقاء الله. واليوم الآخر. واليوم الآخر. فليكرم أهل الله. فليكرم أهل الله. قيل يا رسول الله. قيل يا رسول الله. ألله عز وجل أهل. ألله عز وجل أهل. في الدنيا. في الدنيا. قال نعم. قال نعم. قال ومن هم؟ قال ومن هم؟ قال الذين قال الذين يقرؤون القرآن. هم أهل الله. هم أهل الله. Nelaaɗo sallam wi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi. Koreeji Allah. O wi koreeji Allah. To aduna ga. To aduna ga. Ngannde. Ngannde. Jannguɓe Qur'an. Jannguɓe Qur'an. Woni ɓeeɗo. Woni ɓeeɗo. Jannguɓe Qur'an. Jannguɓe Qur'an. Ina janngina Qur'an. Ina janngina Qur'an. E jannginooɓe Qur'an. E jannginooɓe Qur'an. E jannganteeɓe Qur'an. E jannganteeɓe Qur'an. Ɓeeɗo. Ɓeeɗo. Woni koreeji Allah. Enen fof. Enen fof. Ken jiyaaɓe Allah. Ken jiyaaɓe Allah. O wi koreeji Allah. O wi koreeji Allah. Ko janngooɓe Qur'an. Noon mbatten hakkille e Qur'an. Janngen Qur'an. Jaŋde fof ne moƴƴi. Jannginen Qur'an. Jaŋde fof ne moƴƴi. Tawi ene dagi. Tawi ene dagi. Liggey fof ne moƴƴi. Liggey fof ne moƴƴi. Tawi ene dagi. Tawi ene dagi. Kono janngude Qur'an. Kono janngude Qur'an. Woni fof. Woni fof. Nafata aduna. Nafata aduna. Nafa laakara. Nafa laakara. Yo Allah rokku en. Yo Allah rokku en. Nafoore Qur'an. Nafoore Qur'an. Jaahi Nabi. Jaahi Nabi Mustafa. Sallallahu alayhi wa sallam. E sen ngayni. O sen ngayni. Bismaango ngo noon. Bismaango ngo noon. E konngol. E konngol. E nanondiral. E nanondiral. E diisnondiral. E diisnondiral. E yamiroore. E yamiroore. Ceerno o. Ceerno. E ko rewata heen ko alluwal ngal. Rewata heen ko alluwal ngal. So alluwal ngal ɓenni. So alluwal ngal ɓenni. Eɗen njogii. Eɗen njogii. E seerenɓe men. Seerenɓe men. E rennduɓe men. Rennduɓe e men. E ndee ɗoo jonnde. E ndee ɗoo jonnde. Ɓe totte konngol. Ɓe totte konngol. Njettina. Ɓe njettina. E wonande. Wonande. Caggal wuro ngo. Caggal wuro ngo. E ko jokki heen. E ko jokki heen fof. So gasni. So gasni. Pawen heen. Pawen heen khitaab o. Sen gasni. Sen gasni. Pawen heen. Pawen heen. E khatmu o. Khatmu o. Inchallah. Inchallah. So woni 1 heure et demie. So woni 1 heure et demie. Ko ɗoon njiɗɗen. Ko ɗoon njiɗɗen. Haaɗa. Haaɗa. En njiɗaa ɓurtude. En njiɗaa ɓurtude ɗoon. Jaahi Nabi Mustafa. Jaaraama. Joni kay, miɗi woɗɗi tan. 43. Ceerno Umar wi heddii ko deftugol ngol. O wi en njetti Allah. En njuule Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. O wi alhaali deftugol ngol. Wonnoo ko e junngo Ceerno Abu. Ceerno Abu Sow. Ko e muɗum o wattini. Ko e muɗum, ko e muɗum o wattini. Ko e junngo mum o wonno. Nde Allah hoddiri. Nde Allah hoddiri. Yehi. Yehi. Watti. Watti. E junngo. E junngo. Ceerno Abu Jaaba. Ceerno Abu Jaaba. E on ne kadi. O wi Ceerno Abu Jaaba ne kadi. Allah hoddiri. Allah hoddiri. Tawaaka. Tawaaka. Heddo. Heddo. Ceerno Abu renndi silsil. Ceerno Abu renndi silsil. Qur'aana. Qur'aana. Tawi kadi ko ɓiɓɓe mum. Taw ko ɓiɓɓe mum. Almuɓɓe mum. Almuɓɓe mum. Nan ɗo e dental. Nan ɗo e dental he. E ndeke. Ndeke. Haa jooni. Haa jooni. Wuuri kono rufaani. Wuuri kono rufaani. Haa jooni ko e juuɗe ɓeen. Batteten. Batteten. Keɗono cukalel ngel. Keɗono cukalel ngel. Alluwal ngal. Haa jooni. Ne wayno ko kanko. Haa jooni ne wayno Ceerno Abou. Heɓi alluwal. Heɓi alluwal ngal. Ɗum Ceerno Ousmane. O wi heɗo alluwal ngal. Keɗɗe noon ne. Konne daɗe mon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر، لا إله إلا هو، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة، ما القارعة؟ وما أدراك ما القارعة؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه. نار حامية. الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة. نار الله الموقدة، التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة، في أمد ممددة. الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل، وأرسل عليهم طيرا أبابيل، وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة فجعلهم كعصف. الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Ngumme, ngumme dem. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. جل وعلا قوله: ولا نظير في محكم إلا من قبله ولا محكم. سبحانه جل عن السبيل والوزير، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. والصلاة والسلام على أفضل الخلق إمام خاتم الأنبياء أصل الأصول باب الأصول خير الرسل سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله عن خاتم الأولياء تاج العارفين سيدي ومولاي أحمد بن محمد الصالح التجاني، سقانا الله في بحره آمين. بعد أيها الحاضرون الكرام، إني أقدم نفسي أولا باسم المنتقى فأحييكم بتحية الإسلام على السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحمد كل من يحسن على الأمور ذلك الإسلام مراعاة لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. والطيبين الطاهرين سماعون المنورة نعم العلماء ولا بينما نحن كنا في يوم من أيام القرآن الكريم، يوم يتيم في أخينا عبد الله صلى الله في العالمين وعابدين وقائدين وصالحين من جاب نيابة عن شيخ خطيب المعروف الشيخ أبو جابر. لقد كان وجها تعالى حقنا علينا أن نشكرهم ونكرمهم فجزاهم الله جزاء خيرا من كرمه. إذا يا إخواني وأخواتي، ليس في الأرض شيء أفضل من كتاب الله هذا، وكونوا مجتهدين في كتاب الله واعتنوا بتعلم كتاب الله ونتعلم كتاب الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وإن الآخر من الناس. قيل: يا رسول الله، من هو؟ قال: من يقرأ القرآن خاصة ومن أقرأه ومن ضيعه ضيعه الله. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله يقول: من كان يعبد الله، يا رسول الله، من جاء قال: نعم. قيل: من هو يا رسول الله؟ قال: الذين يقرؤون القرآن على فقد أكرمهم الله وأعطاهم ودخل النار، ودخل النار. نعوذ بالله. صلى الله وسلم على هذه البرية صلى الله عليه وسلم. كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم، هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين. إنما النسيء زيادة في الكفر، يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله، زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض، أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة، فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. يوفيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا، فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادهم الله رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يريكم من أحد ثم انصرفوا، صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. O wi kamɓe ɓee ɗoo sukaaɓe, yummaɓɓe, kamɓe njiidi, aska maɓɓe no ɓadi. Kono noon, kamɓe, eɓe nanngiri ɓe ko pour baam makko. O wi baam makko. Asko so tawi nan hakkunde maɓɓe, ina woɗɗi. Kono baam makko, hono baam makko e yiɗde Qur'aan o yiyaani. Denndaangal ɓiɗɗo mo jibinno. Denndaangal ɓiɗɗo mo jibinno. So watti haqqille. So watti haqqille. O nanngat junngo. O nanngat junngo mum. O adda e junngo ceerno. O adda e junngo ceerno. O wiya kanko o sohlaani hay huunde. O wi kanko o sohlaani hay huunde. So wonaa jannganeede. So wonaa jannganeede Qur'aan. Baam maɓɓe ɓee ɗoo. Baam maɓɓe kamɓe ɓee ɗoo. Alaa mo foti yiɗde. Alaa mo foti yiɗde Qur'aan. Ndeke noon hannde. O wi ndeke noon hannde. Eɗen njortanii mo Allah. Eɗen njortanii mo Allah. Ma ɓernde makko. Ma ɓernde makko ɓuuɓ ɗo woni to. Dañii ko yiɗno. Sabi o dañii ko yiɗno. Alaa mo foti yiɗde. Alaa mo foti yiɗde Qur'aan. Kamɓe ɓee ɗoo sukaaɓe. Kamɓe ɓee ɗoo sukaaɓe. Sukaaɓe makko worɓe. Sukaaɓe makko worɓe ɓe. Kala heen gooto. Kala heen gooto. So waɗii duuɓi kellifuya. So waɗii duuɓi kellifuya. O nanngat junngo mum. O nanngat junngo mum. O adda haa e am. O adda haa e makko. O wiya wallam. O wiya wallam. So duwaaw. So duwaaw. So fiiɗ. So fiiɗ. So waajaade. So waajaade. Wallam e maɓɓe. Wallam e maɓɓe. Yimɓe tan ko yo ɓe njanngu. Yimɓe tan ko yo ɓe njanngu Alqur'aan. Ɗum ko kamɓe fof. Kamɓe kadi ɓe nganndi. Kamɓe kadi ɓe nganndi ɗum. Ndeke noon. O wi ndeke noon. Hayde Allah rokki en. Hayde Allah rokki en. Hay sinno gooto e maɓɓe. Reeni Qur'aan. Reeni Qur'aan. Eɗen njorti e Allah. Eɗen njorti e Allah. Tabaaraka wa ta'ala. Tabaaraka wa ta'ala. Kanko jinnaaɗo o. Jortinoo ko. Ko jortinoo ko. Allah rokkii mo ɗum. E banndiraaɓe ɓe. O wi banndiraaɓe ɓe. Eɗen njaafnooɓe. Eɗen njaafnooɓe. Alhaali o wayni. No alhaali o wayni. E ko goonga won dariiɓe e naange. Goonga won dariiɓe e naange. Gila subaka. Gila subaka. E ko heddoo ko alhaali. Heddoo ko alhaali o. Wayno. No wayi noon. Eɗen njaafnoo. Eɗen njaafnoo. Jooni kay mbaɗen Fatiha. Ceerno wiya mbaɗ Fatiha. Salatul Fatiha. Salatul Fatiha. Ñaago Allah. Ñaagoɗen Allah. Yo Allah reen. Yo Allah humto haajuuji fof. Ko heddii. Ko heddii. Ko wasiya. Ko wasiya. Jaŋde. Jaŋde. أفاض من العلم ما أفاض خشية العين. Jaŋde. O wi jaŋde. Qur'aana. Qur'aana. Shari'a. Shari'a. Nafata tan. Nafata tan. Koko rontini kulol Allah. Koko rontini kulol Allah. Sa janngi. Sa janngi. Ko njannguɗaa ko. Ko njannguɗaa ko. A waɗii no njanngirɗaa ni. A waɗii no njanngirɗaa ni. A hulii Allah. A hulii Allah. A rewii Allah. A rewii Allah. Aan a dañii jaŋde. Aan a dañii jaŋde. Aduna. Aduna. A dañii laahara. A dañii laahara. Wa amma. Wa amma. So tawii a janngii. So tawii a janngii. A hulaani Allah. A hulaani Allah. A rewaani Allah. A rewaani Allah. A perti. Eɗen mbasiyoo ɓe. Ɗum noon, omo wasiyoo almuuɓe ɓe, enen fof omo wasiyoo en. Ko janngaa ko. Ko janngaa ko. Yo huure. Yo huure. Ko janngaa ko. Ko janngaa ko. Yo huure. Janngaa ko. Ko janngaa ko. Yo huure. Fatiha. O wiya mbaɗ Fatiha. Salatul Fatiha. Salatul Fatiha. Yo Allah waɗ sutura aduna e laahara. Bismillahi.